Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare hande en garti oɗo ñalawma talata sappo e ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati addannol habaruji moon e ɗemgal Pulaar tifriji men ɓurɗi mawnude oɗo journal koto États-Unis puɗɗoɗen hono kanko Volodymyr Zelensky o wawi jaɓɓede toon to maison blanche hande o wawi kadi fottude e yimɓe Sénat ha hande toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden caggal nde o fotti yimɓe démocrate en mbi rokkoɓe kalisaji o wawi haalde hande waylide haaluji makko ko fati yimɓe Israël ha hande toon to États-Unis hono toon to national toon to New York assemblée générale Nations Unies wawi hande bode hande pour wonde assemblée générale yo bode hande ko fati résolution dartinde ñagade Israël e kamɓe Hamas yoɓe dartin jeygol ɗum noon habaruji men international puɗɗoɗen ko yaade toon to Palestine no wayno ko guerre men continue hakkude Israël e kamɓe kadi Palestine non hande wiyama kadi wonde hon colon en kamɓe Israël naaɓe surtout juif en ɓe naati toon to juma habaruji meɗen kadi manamen toon to Sénégal en kadi ñawore wonnode ɓamtude ko fati kam Ousmane Sonko holko e juge holko tribunal mo cour suprême mabɓe ko waadi hen ɗum noon habaruji men tettoɗen ko habaruji toon to Niger e tumnade kadi ko yaltoon noon kamɓe Niger maɓe puɗɗo neldude ko wiyete pétrole bit kamɓe benen jogol liggudade oɗo projet pour wawde wallude Niger hebde kalisaji ko ɗum ɗo woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gara desuji moƴƴi joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare on calminama lawol ngol siftindon toon hande ko talata hawri ko sappo e ɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji men mbiɗen ni toon to Washington hono kanko gardiɗo leydi Ukraine biyeteɗo Volodymyr Zelensky o jaɓɓama to maison blanche to en taw ko kanko président Joe Biden jaɓɓimo toon caggal mum kadi kanko hoore makko wawi yaade toon to congrès yiyama wonde kadi hono kanko gardiɗo Sénat hono biyete Chuck Schumer en wonde kadi adjoint muɗum républicain biyete Mitch McConnell ɗum noon ene wayno wawi joddade kadi e ɓeɗo sénateur uji e nder noon konngol makko cakkitol hono kanko Volodymyr Zelensky wi wonde ko oɗo saaha joni mo jogui yakare mawde no fewi caggal nde o wawi haldude kadi e yimɓe hohoɓe walla yimɓe ko ɓuuri hewde sarɗiyankoɓe républicain ji e démocrate en o siftindon tan ko kamɓe républicain ji guila o to somin koɓe bloc ɓe kala ko wiyete kaldigal pasugal e wallude Ukraine ɗawɗen balle gummoto ko États-Unis e kamɓe wiide mabɓe ko ɓuuri hewde mabɓe mbi wonde ko kala ko wallete Ukraine oɗo saaha joni ɓe jiɗi d'abord ko Ukraine ara haalanaɓe hol plan muɗum ko fati oɗo guerre moɓe goni e kono noon ko ɓuuri hewde mabɓe kadi jiiɗi ko kala ko wallete Ukraine yataw hono muɗum kadi ne wawi rokkede pour walle to en uddude frontiére hakkude États-Unis e leyɗele ɗe taari ɗum ha hande toon to Washington e tumnade kadi habaruji gumiɗi toon to BBC hono kanko président Joe Biden caggal nde joddi hande yimɓe ɓeɗo ko rokkoɓe kalis taw ko démocrate en o wawi kanko hoore makko chanjude konngol makko surtout yennude Israël e caggal nde o haalde mabɓe ɗum ɗon kadi ko oɗon saaha min taw ene ɗamina hono kamɓe toon to gon conseil de walla toon to Nations Unies eɓe voota ko fati hen yamirde walla ñagade Israël e kañum e Hamas yo dartin jeygol walla yo dartin haare mumen donc kanko président Joe Biden e konngol ngol haali o sikkanno ko premier ministre Benjamin Netanyahu ene faami ko haldete muɗum ko kadi ene faami wonde ko oɗo saaha joni guila gueɗo fuɗɗi en ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe sipporti ɗum oɗoɓe ne supporti ɗum aduna o fof ne supporti ɗum sibabude harande walla jangol Hamas muɗum kono noon ene wayno oɗo saaha joni kamɓe Israël poti famde wonde ko support moɓe jogui plan international woni koye samde ɗum ɗo fof ko sibabude kamɓe bomboji ɓe mbaɗata bomboji ɗi berloto toon to Gaza e toon surtout eno to Palestine en goni taw ɗino bomboji kadi ngala paltor kene mbaɗa yimɓe civil en ha ken ɓurti ɗum ɗo fof ne wayno kanko président Joe Biden wi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna oɗo saaha joni o faami tan ko cabinet mo kanko Benjamin Netanyahu gouvernement makko e wayno ɓe paamani hol avertissement ji américain ji dokkaraɓe hol kadi avertissement ji aduna wakkaraɓe toon to Nations Unies e ɗum noon koto New York ene wayno ko kamɓe Nations Unies ɓe mbawi wodde hande woote o noon ko sibabude wawde ñagade
ñaagade hono kamɓe israel kamɓe kadi hamas yoɓe dartin petlaji woto on wayno waɗi kene wona 150 neɗɗo voti pour yo ko wiyete sesel fo e wat yimɓe sappo callima sesel fo faran wadde ko leyɗele caliɗe vodde wiɓe wadde wonde ko sesel fo faran wadde ene jeeya hen no mbiri États-Unis Papua Nouvelle-Guinée ene jeeya hen Paraguay Australie Tchécoslovaquie ene jeeya hen Guatemala Libéria leydi mbiyeteɗo Micronésia e Nauru bien sûr Israël ne jeeya hen ɗeɗo leyɗele wayno kañumen mbi ko non sesel fof fotani wadde kono noon 153 leydi 53 leydi woti pour sesel fo yo foti wadde bon tugnade noon e habaruji gummiɗi toon to Nations Unies oɗo vote wona woto ko mbiyata binding firti ko wona ɓe gooti tan ɗum ɗon waɗe ɗum kono noon ko ɗum ɗo kam ko victoire morale wonande kamɓe Nations Unies wonande kadi cause Palestine ko wawi wonde fof ene wayno président Joe Biden haade mum haaldude démocrate muɗum ene wayno kone ɗamino ko oɗo woto mbaɗo oɗo woto noon firti ko wonde ko non seulement aduna o fof hannde ñaagui wonde ko yo sesile fo nattu sibabunde civil en warteɓe toon sibabunde kadi Israël pression ngaji waɗata e ɗum e ɓeeɗo kamɓe Palestinaɓe kono noon surtout kadi on oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis e nder leydi États-Unis surtout démocrate nene puɗɗo kañumen koyemen rossade support mum joganno Israël uji men international guitorɗen ko toon to Palestine donc e tugnade kadi ko Al Jazeera ko haali wiyani ko har ndenen continue oɗo saha joni toon to Israël nen continue no bombarda guuri kewɗe gonɗe toon to Gaza banggue worgo e tugnade kadi habaruji cakkitiɗi hono Israël kañum wawi ɓe mbawi kadi hande ñalawma neldude batuji 4 taw ko batuji ɗi ganduɗa ene ko bombuji ɗum noon ɓe nelɗum ko guerre toon to mer rouge ɗum noon ko diwan mo ganduɗa en huccite e Gaza ko wawi wonde fof ene woni Al Jazeera kadi ɓamtiɗo en wi wonde ko Nations Unies voti wonde pour ko fate sesile fo wat toon e Biden kañum hoore mum haali wi wonde ko famni Israël wonde ko support muɗum Israël mo jogui noon ko fate communauté international woni ko ustade ɗum noon ko sababude bombardement ji mbaɗɗuɗi toon ko fama tan ene wayno ko toon to Canada ene jeeya e voɗɓe ko fate sesile fo wat toon to Israël ene wonno supporteur uji gaari toon to surtout toon to Montréal ene cappa ne kalano kanko Justin Trudeau widemo wonde ko Canada vodde ɗum tan pour wi wonde sesile fo wat ɗum wona hunde fonde wona yonani tan oɗon vote donc Canada ne foti wadde goɗɗum ko fama e ñalawma he kadi hono toon to marché goto gonɗo toon to Gaza wonno ko jeere wiyetede Jabalia e wayno ndeɗon jeere kadi sibamde bomboji Israël neldi toon e ndeɗon jeere nde kadi wonti hande ko nokku mo ganduɗa e mayɓe ɗe koccete ɗum kadi ɗum ɗo fof ko violation ngaji ɗi ganduɗa en limti e oɗo saha joni wonande Israël ko waɗata sibabunde bombardement ji ɗi werloto toon to nokkuji Palestine naɓe eyyi ko fama e ñalawma he kadi hono yimɓe colon en ɗum noon ko juif en Israël ɓe mbawino arde nadde toon to juma mawɗo gonɗo Al Aqsa ko to Jérusalem e ndeɓe natata toon de kadi ene wayno ko police kadi ne reeni ɗum ɗo fof ko toñangueji provocation ngaji surtout kadi oɗo dumunno fof hono kamɓe julɓe wonɓe toon taw ko Palestine walla julɓe tan d'une façon générale kala goto maɓɓe nde yahata ne juuloya oɗo juma ma carte mum d'identité ɓe natiri kadi ko banggue damal gongal banggue ɗum noon ko porte almagariba ɓe natiri ɗum ɗo fof ko toñangueji wonande kamɓe julɓe kono cikiri ene wayno ko ɓe mbawi kadi arde kamɓe koyemen wadde toon gueɗe mabɓe ɗe ganduɗa pour sabbude juma o kono caggal mum jalti ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo fof waɗi kawti ko caggal nde teskira hono kamɓe Israël naaɓe surtout police ji eɓe kaɗa yimɓe julɓe yaade waɗoyde juuluji mumen toon to juma to chaque fois ɓe gona koye heptude carte mumen d'identité walla tampinde ɗumen walla même namdade ɗumen namde ɗe ganduɗa en taw jarani ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe Israël ɓe continue wa tampinde hono julɓe wonɓe toon surtout hayso koye Jérusalem toon to Sénégal hono cour suprême mo Sénégal ene wayno ɓe joɗinoma hande ƴewtade hono kanko Ousmane Sonko ko fate gueɗe makko pour artirdemo est ce que mo foti artirede liste électorale pour ɓeɗo candidat ji yiɗɓe ɗaɓɓude lefol ardade laamu leydi Sénégal walla est ce que ko inde makko ko itta toon ko e ko hunde normal hono kamɓe cour suprême noon caggal nde ɓe keeɗi avocat ji
laamu e avocat ji kadi kanko Ousmane Sonko ɓe mbawi wiide wonde ko ɓe duttini ɗum ha ñande alhamis ɗum noon ko 14 lewru décembre pour ƴeftude décision mabɓe. Donc décision mabɓe ƴeftat ɗum so tawi wonde ko kan Ousmane Sonko inde makko ne foti artirede ene liste uji yimɓe ɓeɗo wonde candidat ji pour ɗaɓɓude lefol laamu walla kanko hoore makko inde makko no ittirani ɗum kadi ko hunde honde normal siftini ɗon tan inde makko itta ko caggal nde o nanga mois de juillet ɗum noon ko caggal kadi mois de juin oɗon gandi 1er juin o wawino kanko hoore makko ñawore makko yaltude wonde ko fawama kene won duuɓi ɗiɗo mo soke kono ene wayno nangano ko ha mois de juillet ko mois de juillet noon caggal nde wadde debbo goto damagal makko debbo kadi ko gendarme ko nden o nanga ɗum noon sibabude ɗum ɗon o nangama ɗum ɗon sibabude kadi ko ñawore makko nde o fawa duuɓi ɗiɗi nde ko ñawore contumace par ce que jaɓani arde tribunal ene wayno ko ministére de l' intérieur ittini inde makko e liste électorale walla ittino kadi inde makko ni pour omo jogui droit wonde candidat donc ɗum woni joni caggal muɗum cour walla tribunal gonɗo toon to Ziguinchor wino ɗum ɗon no inde makko ittirani wona légal kañum hoore mum wino won ɗum ɗo ko fenade no men cour suprême o kañum hoore mum haalino caggal muɗum wi wonde ko Ziguinchor ñawore muɗum nde jaɓani kono ene wayni ko jaaɓi il faut que kanko Ousmane Sonko affaire makko fof ñawte ko wawi wonde fof ko ɗum ɓe ƴewata joni est ce que kanko Ousmane Sonko inde makko itta ko est ce que ko hunde rewde lawol walla rewani lawol tugnadi kadi e avocat ji ɗi laamu e avocat ji kanko Ousmane Sonko ɓe kaali hannde caggal nde kamɓe cour suprême ɓe kaalimi wonde ko alhamisa ɓe gartata pour haalde wonde holko ɓe pewji walla holɓe dekkodiri ene wayno ko avocat ji makko kanko Ousmane Sonko kaali mbi wonde ko ene waɗi neɗɗo goto biyeteɗo Macky Sall ko kañum on woni président Sénégal ene wayno ko on yiiɗi wadde feere fof wawde wonde pour beele ene ittamo walla ne woɗɗinamo kanko Ousmane Sonko e tawede ko fate élection ngaji présidentiel Sénégal ɓe mbi wonde ko par ce que Macky Sall ne andi ko kala nde Ousmane Sonko tawa e ɗiɗo élection ngaji ko kañum Ousmane Sonko gagnoto premier tour ɗum kadi ko kanko biyeteɗo maître Bamba Cissé oya kadi kañum ko maître Hussein Fall ɓeɗo fof ko avocat ji makko kanko Ousmane Sonko jiida ɗum e ha hande hono kanko gouverneur mo Dakar e kadi maire Dakar ene wayno ko ɓe ƴeftude décision ngaji pour ko fate sécurité wuuro ngo kala ko woni motoji ngala droit yaade won nokkuji won e won heure uji won toon to Dakar ɗum noon kadi ɓe pewnti no fewi ko fate ñalawma alhamisa o ko fate décision ngaji bawɗi ummade toon to cour suprême hande kadi habruji men international toon to Sénégal hono kanko Aminata Touré kañum ko jeeɗo joni lundiɓe laamu kadi kañum hoore mo jiɗɗo wonde candidate pour ardade leydi Sénégal ene wayno o yennino hono premier ministre mo Sénégal biyeteɗo Amadou Ba ɗum noon ko taw Amadou Ba kañum oɗo saha joni woni ko toon to France e ɗum noon kadi ko tawede botu coopération Sénégal e walla coopération France e leyɗele Afrique won ɗum noon kanko Aminata Touré wi wonde ko leyɗele walla partenaire uji étranger ji surtout ko wayno français nen poti woɗɗinde koye men kala ko fate e jokkodirde candidat ji gonɗi toon to Sénégal oɗo saha joni ɗum noon e wayno kanko Amadou Ba o jabtima kanko Aminata Touré wi wonde ko ɗum ɗo en jokkodiral hakkude mabɓe France ko jokkodiral ko puɗɗingal e laamu makko kanko Macky Sall donc ko jokkodiral kadi pour intérêt Sénégal naɓe tawde noon ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa en koko continte haysinde neɗɗo woni candidat ko wawi ɓenninde walla ko wawi continde liggey laamu mo waɗanta leydi Sénégal walla yimɓe Sénégal naɓe ko ɗum waɗi ko joƴƴinimo toon donc ala fof ko yi contradiction pour makko kanko Amadou Ba tawede ɗiɗo batuji habaruji men cakkitiɗi ko toon ummade toon to Niger e tugnadi kadi ko radio France international haali hono kamɓe leydi Niger maɓe puɗɗo wawde neldude pétrole brut toon to Benin oɗon pétrole brut noon ɓe liggoto ɗum koye leydi Benin e tugnadi kadi habaruji gumri toon donc ene wawi ene hiisaki ene mbawi produise kene wona 90 baril par jour ɗum noon ko à partir du mois de janvier e tugnadi kadi e konngol makko kanko Abdourahmane Tiani gardiɗo laamu militaire gonɗum toon to Niger o wonde ɗi sanction ngaji ɗi fawaɗe mabɓe ɗi ene wayno ko fate produise oɗo pétrole moɓe ɗuminto moɓe liggoto ene wayno ɗum ɗon ha hawnaki haɗata sanction ngaji ɗi kaddata ɗum ɗon ɗum waɗi kadi o wi kadi wonde ko Benin kañum hoore min jogui intérêt sibabude oɗo pétrole kadi ene wayno ko tiwoji muɗum ndewata ko toon to Benin
ha yettoyo toon to port maɓɓe biyeteɗo semi ɗum en wayno ko tiwoji ɗi en ko tuggitan Niger faade Benin kene wona ujunnaji 2 kilométre kadi en wayno Benin à chaque fois nde produit ji pétrole o mbaɗa hen ne guitta toon to Niger rewi to Benin Benin jogui hen kalis kene wona $100 million hawnaki ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en sibabude tan pétrole ne rewa e leydi mabɓe kamɓe Benin mabɓe keeɓe ɗum noon waɗi donc Benin kañum hoorumi e Niger en continue liggodade oɗo saaha joni hono seedeya holkoɓe jogori jabade ko fate oɗo production pétrole baɗɗete toon to Niger kadi kanko président kanko général Abdourahmane Tiani o haali e nder konngol wi wonde ko sanction ngaji ɗi seedeya o waɗe mabɓe ɗi ene wayno hawnaki jettota ko fate production pétrole gummotoɗo toon to Niger taw rewata ko toon to Benin faade toon to faade toon to Berlin ɗum koto Allemagne donc ha hande tungnade kadi article o ɓe mbi wonde ko oɗo production pétrole en wani ko compagnie chinoise goto biyete CNPC ko kañum asi boyli ɗi ko kañum kadi waɗi machine aji mum tuyuji mum donc ene wayno kadi contrat ciññinonoɗo hakkude mabɓe kamɓe Niger e Benin ko contrat ken wona duuɓi 20 ɗum noon ko pétrole ne wawi ummade Niger rewa Benin pour yadde to port gonɗo toon to taw ne wawi neldede batuji ɗi nawa ɗum to Europe cakkitirɗen no habaruji meɗen surtout koko fate climat ene wayno ko jammaji ɗiɗo ko jammaji ɓuuɓi jogori wonde hande ɗo gonɗen ɗo koye hedde minuit ma wona hedde moins 2 degré Celsius ɗum noon ko diwan Cincinnati ha yetti diwan New York kañum ma wona hedde moins 3 degré ɗum noon ko noon wonirta ɗeɗo balɗe tati garoje hakkude moins 1 degré e moins 3 degré Celsius fate noon wonɓe diwan Westchester a siftinɗon tan subukaji ko wayno ko wiyata salatu juulete ko 7h du matin 7h du matin woni salatu juulete 7h30 woni 7h30 woni gueƴe nde juulete ɗum noon ko wonande wonɓe diwan Westchester ɗum noon ko toon to Ohio bandiraɓe sehilaɓe heddotoɓe radio Jowsar ko ɗi habaruji min jogon noon hande oɗo ñalawma talata 12 lewru décembre hitande ujunnaji 2023 yen mbaali jaam ha janggo on jarama.